ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to waalo toro laawa boosaya damga ngenara lowre makama waali loobaali liiraɗi ɓundu fuladu jolofa raneeru ferlo ko on waktu yoni ha to melga kame koro ene jeeya ko ɓoyi mantinade kabaruuji men to leydi Sénégal ñalawma hanki o ɓiɓɓe Dakaru kala jalti ngam jaɓɓade baroɗe teddungal toon to bawallaɗe diwoje ngal yofo ko fulɓe mbiyata ko haysa weddima ñorgo woni hen mbiya mbeɗu memata leydi to leydi Mauritanie dadiɓe hinde police ɓe kolliti ɓe nangui fedde bandiji taw ko taƴoɓe ɗum noon ɓe nanguiɓe koye nokkuji kewɗi no fewi taw kada ɓe jogui ñiɓirde mabɓe e nder appartement goto to tawraka Zeyna ko toon ɓe pewjata jangoji mabɓe to leydi Mali hoorejo jaggoɗe leydi ndi hanki waɗi discours muɗum e yesso ɓen joɗaniɓe leyɗele men to leydi Mali o holliti France e yaddi mum kala jinno ko feccude leydi Mali to Guinée Bissau fiyande hanki wande toon e radio privé goto teskama wonande oɗona radio kay saha konngudi mago ko yidde ñingde laamu hoorejo wonande yidde ñimde wonande hoorejo leydi ndi to Guinée Conakry ngol woni go gila tan lebbi joyi joɗade wonande ɓen sarɗiyankoɓe nottortoɓe e dow inde CNT wonande joɗadeɓe jonde mabɓe adina gam ɗowde laamu transition to Côte d'Ivoire hakkude jagorɗo kono to hakkude jagorɗo kono mo leydi Côte d'Ivoire commissaire d'état major armée leydi France taweteɗo ya Sahel ko fate banggue ɓeydude ndenka e kisal e nder leydi Côte d'Ivoire to Burkina Faso holko jogori fadde Blaise Compaoré duuɓi capanɗe tati e kaso kam woni mawɗo tumaɗo ko fate banggue wargoji Thomas Sankara kabaruuji men manamena toon to Cameroun kame Tunisie ha to Maroc kame RCA ma en garte jillo hoorejo leydi France toon to Russie kame Ukraine musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jaññoɗena kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare jeetati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital min e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba to hello mon YouTube ha mbawon yebde natte mon ɓosoje son tappi Weltaare ɓiɓɓe fulɓe walla Weltaare ɓiɓɓe fulɓe Weltaare TV ma on keɓ kala ko ene yaha e nder wonande kabaruuji mon toon to Weltaare ɓiɓɓe fulɓe jayde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ne ɓuura ɓattade e kala kikiɗe kala takkusana kala subaka e kala saha kala waktu gam yaade nokkuji ɓurɗi luggidde adande men kabaruuji laaɓɗi no fewi nde tawno ko kewɗen wiide kala saha ko humpitade ɓuuri humpede ɗum jeeyi sababu maɓe ɗaccir mon tongode wonande kala jiɗɗo wallidde jayde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ko fate banggue gueɗe mum ha e kaɓirɗe mum kala mbatta ko 00 221 614 89 79 kawrata koye Abouba walla mbaɗa 00 221 76 596 76 09 kawrata koye Abdoulaye Guisse ko Sénégal so tawi noon ko Mauritanie gonɗa mbatta ko 00 222 49 83 60 87 kawrata koye Jariyata Haydara walla mbaɗa 00 222 46 41 05 02 kawrata koye ceerno Boubacara Gaya ɗum noon ko onon hettotoɓe jayde Weltaare ɓiɓɓe fulde moni kala jiɗɗo hattani en yiddi wallidde jayde nde taw koye sabu Allah ala haydara goɗɗum ko wawi wonde hen ko ɗum tan ɗum noon oɗon bisma e nder ɗeɗo hen tongode kabaruuji men ɗemngal pulaar Sénégal hoddiɓe Sénégal Afrique kala koko welti no fewi ɗum noon ko gila tan aled ha fayenma oɗo subaka ni hande ɗo kaleten walla oɗo kikiɗe hande takkusana ɗo kaletena ɗum noon ko caggal ñalawma hanki o altina
wonande nde ɓiɓɓe Sénégal naɓe ha tenti noon taweteɓe Dakar yoga e leyɗe kala koccani booli ngam faade toon to Bawol aɗi diwoje ngal Yoff kala koko heewi dakko fulɓe mbiyata ko hay sa weddima ñorgo woni hen mbiya mbeɗu memata leydi ngam kewendi rewɓe worɓe kala mawɓe sukaɓe kono kadi ko ɓuuri hen mantinade hay goto en heppani haɓani moni kala holliti leydi ndi ko leydi mum ene jarani ɗum ngam nangue wulgue jaw ngam on sa accude haaju mum kala ɓittodirede ngam weltanade wonande ɗeɗo hen baroɗe teddungal yanoɓe toon to leydi Cameroun ha jomiraɗo rokkiɓe polguɓe gaddi ndiɗo hen kuɓeri ndiɓe ndewanno caggal mum kene wona duuɓi 60 taw ko génération en génération ha jomiraɗo rokki ɓeɗo hen sukaɓe tedduɓe addoyde ndiɗo hen kuɓeri hannde aduna kala ko leydi Sénégal woni ko haalete ko araray mum woni ko weɗoto yoga e nokkuji ko ɗon noon mawɗo leydi Sénégal yamiri jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu nde wawata noddude wonande ɓeena landaji lundo kala kañumen kala gara tawtorede tawno ɗum ɗo hen wona tan gouvernement jeeyi ɗum wona kadi opposition tan jeeyi ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi kala ɓenne kadi kañumen ne kolliti weltare men mawde no fewi ngam nottade noddandu mawde leydi Sénégal toon to Bowal laaɗe diwoje ngal Yofa yiyama toon Khalifa Babacar Sall kono ne kadi yiyama toon Barthélémy Dias nonne kadi Pape Diop ene wondi e woɗɓe kala ha heddi ɗiɗo ɓe noon woni Ousmane Sonko kam ene wondi e Karim Wade noon wonani e nder leydi Sénégal Ousmane Sonko holli to woni toon woɗɗi kono windi ɓattake mum faade mawɗo leydi Sénégal ngam hollirde bisma ngo mo yaadi hen te nomo welti hen omo renda kadi beele mo e ɓiɓɓe leydi Sénégal kala ko wona ɗum ko yiyama kamɓe ɓen worɓe dowriyankoɓe ɓe daari aɓe jala aɓe kalda ɗum noon ɗum woni caggal teskede wonande hannde o kono wiye coftal ɓalli football ko wawi addude nder aduna o kala kañum tan wawi addude tawno so en jii hanki ko rendi ko kala wondaka o ko julɗo wonda ko wona julɗo wonda ko jeeya koye ngolɗo lawol o jeeya koye ngolɗo lawol wonda ko jeeya koye o parti o jeeya koye o parti o jeeya koye ngol leñol o jeeya koye ngol leñol ɗum hanki ala woodi tan enen kala ko en neɗɗo goto nden ñalawma belnen ɗum nde keɗen gandi ɗum ɗo henna ko hunde wawde jokkude en ɗam ñoota ɓerɗe hakkude yimɓe kala adda e mabɓe beldal e nandiral kala ko wona ɗum kono ɗo kalaten takkusana ɗo mawɗo leydi Sénégal nana bismi baroɗe teddungal toon to galle lamorgo to ngam ruttude ɓe teddungal kamɓe e enɗam mabɓe kala koreji mabɓe ngam andinde ɓe teddini leydi Sénégal ɓe teddini Afrique kala kono kamɓene hande oɗo kaleten ma en gartoyo ɗon kabaru mabɓe dutte ngal ɗon teddungal manggal no fewi hanki noon sanga 17 heures woni sanga takkusana ko nden laana mabɓe ndiwawa juri toon to Bawol aɗi diwoje ngal Yofa teskama nde ɓe jippi aɓe jogui ndiɗo kuɓeri kono kadi tami kuɓeri ndi e jungo mum ko gorko mo ganno sen mbi gorko mo ganno noon eɗen gandi ko Khalidou Koulibaly mo ganduɗa jeeya ko toon to ganno caggal gandunaɓe kala mbaali ko weltade ñalli ko weltade e weltodade rewo e worgo kala ko wona ɗum kono o itti kuɓeri ndi o totti mawɗo leydi Sénégal kañum ne wawi ɓuucade ndiɗon kuɓeri kono kadi o holliti kuɓeri ndi kamɓe kala ɓe ndendi ɓe totti ɗum mawɗo leydi ndi caggal nde mbaɗi discours aji mabɓe gam jarde moni kala nonne kadi mawɗo leydi ndi holliti ene fadiɓe to galle lamorgo to ko jenggi ko kala sanga 18 heures walla mbiyen sanga futuro ko ndena ɓe pokkitani gam fade to galle lamorgo to kono tawa boli ɗi kala koko keewi yimɓe ɗo neɗɗo waɗanno 30 minutes wawa yetta to galle lamorgo ɓe mbatta toon ko waktuji jeeɗiɗi ɓe jetti toon ko sanga 3 heures jamma taw kamɓe kala ɓe tampi saabu to yiɗi ɓosata hay goto kadi ɓosata moni kala yiɗi ko yoɓe ndew e sara leegal mum kala teskama noon wonande ndiɗo hen kuɓeri arde Sénégal dañi beelama mawɗo no fewi ha ganduɗa kene foto wonde 150 neɗɗo mbawi gañade hen kono kadi teskama won wasɓe hen pittali men yoga e nder leydi Sénégal kala jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe noon e nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala kanƴe baroɗe teddungal ɓe giwi toon to leydi Cameroun ɓe garte Sénégal kono inde Sadio Mané heddima toon to Bafoussam ɗum ko caggal nde Sénégal kippodirno e kippomo Cap-Vert ha Sadio Mané gañi ɗon gañande musde no fewi nde yalti yeehi hôpital gam safrade nde fayi yaltude hôpital o tawi ɗon debbo goto ne waya
ene wonde enɗam muɗum ɓen kollito namdi ɓen ko goyata ɓen kolliti ɓiɓɓe men koko waɗi accident moto oɗo saaha ɓe ngala moyen wawde fabade ɓiɗɗo ko ɗon noon kanko Sadio Mané o siifi sifande mawde no feewi ngam safrude on e dow teddungal o yeehi toon waci toon nden inde mantinide garten ko fate banggue dawrugol wonande Farba Ngoma jottima e jappere mum toon to commune mo Agnam kono kadi o suɓima kene wona 50 mo conseil municipal ji makko hen nayo ko adjoint ji makko ko wona ɗum ko hollitiɓe joƴƴinen ɗo ko golle ngam himmirande ɓamtare commune men moni kala yo daro ha tiiɗa darde fayidinde beele kadi mbawen ɓamtude commune no feewi maire de Saint-Louis kañumne woni Mansour Faye kañumne hanki joƴƴinama e jappere muɗum toon to ndar gueƴa dande ma taw joƴƴinima ko préfet goɗɗo kay jogornoɗo joɗade ñalawma janggo ko Ousmane Sonko kono dirtinama ha sappo woni ha ɓawa janggo toon to Ziguinchor taw joƴƴintamo ko préfet mo Ziguinchor sengi wi to leydi Sénégal koto Mauritanie paari walla garten ko ñaw coronavirus to leydi Sénégal 1,290 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mborosa ko 19 ɓen 19 kala noon ko rabaɓe anda ko raɓɓe ɗumen kene wona 260 neɗɗo keeɓi cellal mumen kene fotode yimɓe jeenayo ene tampi koma ballite e fofando to leydi Mauritanie wonande to leydi Mauritanie Canada hokkiri leydi Mauritanie kene fotto wonde 200,000 dose taw komo hinde vaccin mo AstraZeneca ɗum noon yettima e juuɗe jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie to Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi no wawi wadde kala kikkiɗe huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen borosɗo yarata e nder leydi ndi kala o holliti 2,295 woni ƴewdaɓe kene wona 32 neɗɗo tawane jogui oɗo hen borosa 160 keeɓi cellal mumen yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumena to hôpital Cheikh Zayed mo Nouakchott to ne kadi wonande sage-femme uji ɗiɗo ɓen gañanoɓe toon taw kadi gañiɓe ko on debbo balenoɗo va-et-vient ken wona laabi ɗiɗi caggal kayde jibinde mum suwa taw yontu kono nde arti subaka alkamisa jawtuɗo nde artine arde goɗɗo ɗon tigui hawre mette mawɗe naati ɗon dañi ganji ɗon wonande sage-femme uji ɗiɗi ko wona ɗum kono on hôpital portino plainte ngam wonande ɓen waɗɓe ngal baɗal nde mbawata nanguede ndewne lawola jagorɗo Algérie ko fate banggue jeeygu woni Issa Bakay holliti subaka hande o jokkodiral hakkude leydi Algérie kame leydi Mauritanie ko fate banggue darnude ligne taw ko maritime hakkude maaje ɗum andama ko nogas ha faynma nogas e 4 lewru février ko ndena laaɗe mabɓe mbattat dogde ko fate banggue commercial hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala sete Sénégal naaɓe taw kadi ganduɗa ɗo ɗum ko koolaɗo kuuɓal ko fate banggue forum mondial de jogorɗo wadde to Dakar ñande nogas e goho nogas e jeegom lewru mars ɗum noon on yettima toon to Nouakchott ngam joɗoɗade e jagorɗo ndiyam mo leydi Mauritanie ko fate banggue heblude dossier muɗum Mauritanie ma won koɗo bismaɗo e nder ndeɗon jonde gardiɗo jaune François mo Nouadhibou joɗodima yogay ɓen yeeyoɓe kamen wonde opérateur économique en taweteɓe wuuro Nouadhibou ngam teskede ko fate banggue maaro sukara nebam kosam e gueɗe patuɗe ɗen gueɗe kala coggu mum ne ɓeydi no fewi ngam ƴewde ɗeɗo henna hol golle batteɗe ha prix ji ɗi mbawa heddade taw ko prix ji moƴƴi no fewi taw kadi commerçant ji ɗi ene mbawa ɗoftade ɗeɗon gueɗe kala kaldigal sifande nandirala ɗum ko hakkude Mauritanie kame Oman nden ɗum noon ko jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie woni Wuld Mohamed Saleh hakkude makko e jagorɗo nando makko to banggue pétrole mo Oman woni Ben Hammad ɓe dañi joɗoɗade ngam yewtidde jokkodiral pétrole gaz hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum noon dogui hen ɗen koyɗe ko ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo toon to Oman ɗum ko caggal nde o yilloyi ɗum ko ñiɓirde caggal nde o yilloyi toon to Mascade wonande Oman Petroleum ngam jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala police Mauritanie Nouakchott fawi juuɗe mum e bandiji taw ganduɗa ko fewjoɓe kala jamma kikiɗe hono mbaɗirta ha mbawa tettude ha mbawa yande yimɓe ɗum noon ko jokkitiɓe laaɓeje
kame jason e geɗe goɗɗe kala ɗum ko caggal nde ɓe nanga ɗum nana ɓe kutoro ko fade ɓe toyta karola sahaɓe korola jafuɗon sahaɓe kutoro taxi nonne kadi ngam fodde yimɓeɓe so ɓe jolnima noon e taxi on saaha noon ɓe jolna goɗɗo ɓe nawma ha e nokku ɓe jaltina laɓon mabɓe walla ɓe kutoro comme genre kalando walla gueɗe goɗɗe kala tawa noon aɓe jogui e nder appartement goto to immeuble e taweteɗo e nder tawrata zeyno ko toon ɓe mbaɗata battu mabɓe ngam fewjude opération moɓe jiiɗi wadde e nder booli ɓe pawama juuɗe téléphone ngaji kewɗi noon kame kaɓirɗe kewɗe a tetama e mabɓe to Mauritanie keddana joni laamu leydi Mauritanie jaaɓi ko fate banggue campagne woni assurance africaine naata jeere leydi Mauritanie ɗum noon ko assurance à vie ko wayno groupe suñu Mauritanie assurance à vie groupe suñu assurance Mauritanie SA eɗen gandi ko société par action ɗum noon ene tawi en Afrique centrale kame Afrique de l'Ouest kala sappo e joyi leydi ne hen kene foto wonde guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi jeetati ko ndengal cetal darna hitande ujunere sappo e jeenayyi ɓe jettima temedere e capanɗe jeenayyi joyi milliard ko pré franc CFA ɗum noon laamu leydi Mauritanie jaaɓi fen jaaɓe e nder leydi Mauritanie naddeɓe nder jeereji leydi ndi kala jiɗɗo o jagade hen assurance demal mum koko uddita al akhbara garten koye honon al akhbar équipe heedanɓe wonande ɓeena dumbaɓe tohoso kame noksot kala taw koye fitinaji bannoɗi toon to fitinaji bannoɗi toon to rukkayja toon to rukkayja fitinaji bannoɗi ko fare banggue on dossier kene fotto wonde nogas e jeetato dumbaɓe to hoosone hen jeeɗiɗo to noksoda nangano ɗin fitinaji noon wonande ɓen heedanɓe kollitino wonande ɓe ɗaɓɓino nde ɓen mbawata ɗaccitede kono to banggue roso jaɓaka ɓe gulliti cour suprême toonne kadi jaɓaka ɓe kollitino kikiɗe hanki o mambat haalande mabɓe e yeeso jayndi yankoɓe to leydi Mali taw kadi ganduɗa ko discours docteur wonande Chekela Kakala Mayiga hoorejo jagorɗo e leydi Mali discours makko hanki e yeeso ɓen joɗaniɓe leyɗele mumen e nder leydi Mali on discours noon ko jonde wattude jonde ɗiɗi ɓiire taw kadi huccani wonande gollal e nder konnguli makko holliti caggal nde o jaariɓe o salminiɓe o andiniɓe darde leydi Mali kame darde laamu transition faade laamu leydi Mali kala kono kadi wattardane jarde ɓen ɗoftidiɓe leydi Mali kala ko noon o suuti toon konnguli makko holliti leydi France kame yaadiɓe mum rendinɓe diɗɗal sembeji men inni ɗum takuba ɓeɗo henna kala addiɓe leydi Mali tan ko sernude ɓiɓɓe leydi ndi kono Mali jaɓata ɗen gueɗe caggal nde mbaɗi loskoji mawɗi no fewi ɓe tawi ala kala ko woni caggal ɗeɗo henna gueɗe so wona leydi France yidde feccude leydi Mali kono ɗum noon oɗo saaha kamɓene ɓe mbawata yettude hen ten kadi ɓe mbawata deƴƴude ɗum ɓe jokki hen noon haalde hen ko heewi warti e jilluji kewɗi no fewi guila tan wonande oɗo kuddata waɗi guila tan wonande laamu militaire jooɗi wa arti ko faade banggue jilluji limtinɗi taw ko CEDEAO faade e leydi Mali o yaltini hen konguɗi kewɗi kono ne kadi kam e union afrique kala ha fermante nder union européen kala o yaltini hen konguɗi kewɗi kanko on hoorejo jagorɗo leydi Mali to leydi Mali keddotoɗen journaliste jeune France jeune Afrique jafoɗon journaliste jeune Afrique goto kam riwa walla mbiyen kam yaltina leydi Mali ɗum noon ko Benjamin Rogere kam garnoɗo e leydi ndi garnoɗo e nder Bamako e hoore mum guila tan jeegoma ene jofi jeeɗiɗi jeegom ne jofi jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni heccanki jamma ko nden warno to bowal laaɗe diwoje toon to leydi Mali fayi to hôtel makko ko toon police nanguimo hannde o wonande wa ala kala kene rokka mo yamirore wawde joɗade leydi ndi walla wawde yaltinde kabaruuji e nder leydi ndi o yaltinama leydi ndi subaka hannde o to leydi Mali keddoɗen jeheten ko ha toon to ñorodi Sahel jonde joɗima toon nden jonde noon fuɗɗima ñalawma hanki o kene wona lawol capantate jeegoɓiwol lawol ko fati banggue édition de la ziyara alhaji Oumar Tall woni cheikh omonol Fouti Tall ziyara makko mo ene wona yontere joɗima fuɗɗi ko ñalawma hanki o toon to ñorodi Sahel teskam hewɓe giwi yoga jokli windere kala ɓe giwi ko toon to Maroc Égypte Algérie kono ne kadi Mauritanie Sénégal ha fenma Mali Guinée Gambie kam e diaspora kala Burkina Faso Côte d'Ivoire ala kala keddiɓe
hewɓe giwi yoga e nokkuji kala ngam wurtinde toon ɓuure e haalde ɓuuri moƴƴuɓe janngude qur'anil karim kono ne kadi e duwade duwanade windere nde kala gouvernement mo leydi Mali yowi kala kene wiyeteno yawre wonande jobdi ɓen wonande syndicat enseignant ji siftinde on leydi Mali deñino caɗele mawɗe no fewi ko fati banggue seppoji walla hofgo juuɗe wonande syndicat enseignant ji ha ganduɗa laamu leydi Mali hollitino yowi wonande ɓen hewɓe enseignant ji keɓatano joɓɗele mumen wonande nden yawre ɓe jowi ɗum ɓe guitti ɗum ko caggal wonande syndicat enseignant ji leydi ndi nde kolliti ma ɗoftodir e laamu leydi Mali ɗum noon kamɓene ɓe jowi ɗum ɗum noon siftinde on wonande syndicat enseignant ji leydi Mali kañumen wonno himme mumen ko sifano nde octobre hitande ujunaji ɗi 16 nde wawata ɗoftede kamɓene ɓe keɓa gurdam mabɓe ha timma jaagoɗo administration territorial leydi ndi kañumne holliti nden yawre yowama saaha maɓe keɓ joɓɗele mabɓe kala hoore jaagoɗe leydi Mali waɗi inauguré taw ganduɗa ko bâtiment paydindo mawɗo no fewi ganduɗa R+3 ɗum ko hanki mo jar mum ma won 1 milliard pawɗo capanɗe jeetati million pawɗo ɗum noon ko kene fotto wonde ɗum woni ko waɗa hen taw ko nokku ñiɓirɗo heblo kami ɓulnogol ko fati e banggue gande dowroy bawɗe yaltinde caɗele kewɗe ko fati e banggue niɓɓere adda yimɓe e lelawal to Guinée Bissau attaque armé hanki baɗɗo toon to Bissau Guinée waɗi koye radio privé goto gam teskede ndeɗon jayde walla oɗon radio e hoore walla gon radio e hoore mum ɓuuri wawde ñingde ko mawɗo leydi ndi kam e golle mum kala ko worɓe joguitiɓe armé gaari e oto mo 4x4 goto taw kadi kamɓe kala ɓe cuddi guite mabɓe goto yetta guite ɗe ɓe wulli hen kure ha gon radio kay ko ɓuuri hen hewde boni toon toon leydi Guinée Conakry CNT eɗen gandi ko laamu hakkude woni tan ɓen lomtiɓe suudu sarɗeji leydi ndi mbaɗi batu men batu gadiɗo ɗum noon colonel Doumbouya rokkiriɓe bisuji tati kesi mawɗi no fewi ɗi ganduɗa ko ɗin mbawata nawdeɓe gartiraɓe beele kamɓe kala ɓe mbawa toppitade golle mabɓe ɗum ko caggal lebbi 5 ko Alpha Condé folla e lefol laamu kamɓe noon soɓe ndendi maɓe gon 61 taw ko sarɗi yanke initotoɓe e nder oɗon nokku to Côte d'Ivoire jagorɗo konu woni tenen Ibrahima Ouattara kam woni jagorɗo konu joɗodima hanki e chef d'état majeur armé général armé Thierry nanka Thierry Bourkar kam woni joɗaniɗo koñin koɓe leydi France to banggue Sahel ɓe nani joɗorade yewtere ko fate banggue ɓeydude nden kay kisal hakkude leyɗele mabɓe ɗe ngam ɓeydude jaam e kisal teskede e leydi Côte d'Ivoire kala saha won soroɓe to banggue kerol hakkude mabɓe Burkina Faso mbaɗa janguji e nder leydi ndi dutto kadi doga sete kaaf yillima ɗum noon ko hanki ha ferma 9 janggo nduɗo lewru to Abidjan to ñiɓirde mabɓe toon to Korogo ɗum noon koto ñiɓirde mabɓe gam yurnitade golle laamu leydi Côte d'Ivoire ko fate banggue yuɓɓinde wonande yuɓɓinde kan kawguela coupe africain kawguela ɗum noon ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati so jumral haali ko fate banggue ɗen golle holɗo jarata to Burkina Faso ñalawma hannde o ñawore ne jokki wonande ɓen taw kadi ganduɗa ko settotoɓe ene jokki settade ɗo tribunal toon to Wagadugu ñalawma hannde subaka hannde o noon wonande ko fate banggue ɗereji ñawore wargo Thomas Sankara ɓurɗo tumede mawɗo o ko gonnoɗo hoorejo leydi Burkina Faso woni Blaise Compaoré taw kadi ñawore makko hannde ko fadimo ko duuɓi 30 e kaso taweteɗo toon to leydi Côte d'Ivoire ɓurɗo tumede wargo Thomas Sankara kudeta hitande ujunere e 1987 wi RFI e neɗɗo goɗɗo kadi mo tumda on noon ko dogɗo duuɓi nogas e kaso kamɓe kala no en gartoy e nder aɗon kabaru to leydi Cameroun ñande 6 hecci hanki nduɗo hen lewru grippe aviaire woni ko yiita e nder leydi ndi taw koye ferme goto nokku bireɗo Kangos ɗum noon wonande jagorɗo keɗɗo on fannu kame tambiɗo ko fate banggue Cellal ɓalli kala kene wiye guertoɗe e gueɗe parɗeɗe en fannu kala ɗerima nde yimɓe ɓurata wawde rentade to nokku bireɗo Banguma ene tawe nder région mo Mifi teskede toon guertoɗe kewɗe saaha koko ngara mabɓo bongo no fewi Tunisie hoorejo leydi ndi woni Kayit Sayed yowi kala ko fate banggue conseil supérieur
supérieur de la magistrature leydi ndi ɗum noon kala ko fate banggue tambiɓe ñawoje leydi ndi kala jowama ñalawma hanki o police yamirama yo uddungal demal hatil ɗum ko caggal seppoji limtinɗi mbaɗi e nder leydi ndi ha tente lamorgo leydi Tunisie gam wullitade ñawore leydi ndi ne heewi fenade ha ɓurtitene kadi rewani lawola ene heewi ko wiye a mbuñaari ɗum jeeyi sababu holliti ɓoyata ɗo tan e jonte garoje mawo toɗɗo nunɗuɓe wawde tambade ñawoje a leydi ndi to Maroc Petit Rayana jannoɗo e ɓundu walla jannoɗo e ɓundu jannoɗo e woyndu taw kadi ganduɗa watti toon balɗe 5 yalti ene hawri e ladial hanki kikiɗe saga takkusane nde woni wira to wuuro mumen kewinde yimɓe noon teskama iwde e nder leydi ndi kala gam tawtorede wonande birgol maggel siftinde on wonande roi Mohammed VI ƴettino téléphone noddi jinnaɓe ngel ɗon cukalel ma dañ sababu ngel cukalel daña sababu oɗon diwan kala daña ndiyam ha timma gam teskede ndiyam ne ngakke oɗon diwan jeyno sababu bamum ngel ɗon cukalel asiɗon woyndu noon beele ɓe mbawa dañde ndiyam ndun woyndu noon jeeyi sababu ha ngel cukalel yalti hen aduna ngel cukalel kala jeeyat sababu ha on diwan kala wawa dañde ndiyam timmuɗama to RCA woni Centrafrique ittama e golle mum hoore jagoɗo leydi ndi oɗo saaha baɗaɗo ɗon haade goɗɗo dañede taw ko jagoɗo économie leydi ndi mbattidirɗen kabaruuji meɗen koye jillu hoorejo leydi France Emmanuel Macron jillu makko gila hanki toon to Moscou gam dogde koyɗe jaam hakkude Moscou kame kef ɗum noon ko teskede wonde hakkude Russie kame Ukraine hulede woto haare wonde ɗon ɗum noon ñalawma hanki o dañi darodade nanɗo makko woni Vladimir Poutine gam yewtere jaam ñalawma hande o mo tawe toon to Ukraine woni Kiev gam joɗodade e nanɗo makko hoorejo leydi Ukraine gam addude jaam duumiɗo e nder ɗiɗon nokkuji kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena